Il y a vraiment de très bonnes choses qui se passent avec le cessez-le-feu de cette semaine. E ngol dartingol hare alhaali o no weli ɗum no rendi e ko ɓurnomi yidde ɗum waɗa mi waɗi geɗe kewɗe alhaaliji kewɗi kono addude dabare e nde hare woni hunde welde kam yimɓe no belti wona tan e nder Israël kono e nder addunaru ndu fuu wadde nde hare musde juutude timmi nde ɓooyi nde juuti kadi kono gasi hande ko eɓɓore nde leyɗele diwal ngal ƴetti kaaldi fotti e muɗum kaɓorɗe iwan to Gaza Hamas sertan e kaɓorɗe muɗum ndenago Israël heddoto wadde e ballal amen Israël heɓi polgu waɗi kono ma ɗum wona jam e ndenagu e nder diwal ngal fuu wonana jam ɓiɓe diwal ngal kamɓe fof yonti coñon jaltuɗi golle moɗon ɗe. Prospérité pour l'ensemble du Proche-Orient. Il est temps que vous recueilliez les fruits de votre travail.